هوري سيد الحاج أحمد بر رضي الله تعالى عنه tawi ko sanda jorɗo ko to banggal ilmu on tawi ko nelaɗo e makko on tawi ko nelaɗo e makko balɗe sappo ɓe gondi e nder suudu balɗe sappo ɓe gondi e nder suudu omo nehamo to jama to zicru to jawahiral maani soɓe janga so wimo aɗa faama ko janngata ko so wimo aɗa faama ko janngata ko de o wi ɗum kay hay gooto faamata ɗum minen to ceerno hanne somin jannganno ɗum somin namdimamo hen kalamuɗo awliya ila haqqin min nanata haala waliyade o wiyanno ko min mi nanata haala waliyade li annani ana wa umhum min komi min kamɓe koɓe kamɓe ɗum waɗi ɗum hay goto famata ɗum ko kanko haalata kanko ceerno cheikh alhaji mouhamadou bin saïd radiallahu taala anhu ceerno kono wimo ɓamtu o ɓamti o jangi fof o famnamo ɗum nden ɗum gasi tan o wi gandum mi hawri e waliyu allah o yewti e makko on ardinimo nehimo balɗe sappo tawi koye ɗanngal o woni wimo yah to faaɗa to kala ko woni toon an jeyi yaade e makko ha toon o wi ya mami tawoye toon tawoyimo toon ɓe jooɗodi kamɓe toon o accimo ɗon o resdimo ɗon omo anndi koye juuɗe makko o woni o yehi Seydil Haji Ali nde yahata ɓiɓɓe nan ɗon fof nan ɗon kono nde wonno on sa'a Allah no rokkimo o ala bisanatu Nabi sallallahu alaihi wasallam ina laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi ma min khalifatin yustakhlaf ala khalifa e ɗeɗo golle mo ina lomtine hen illa walahu bisanatani tawa omo jogui sirrijiɗo so wona taw omo jogui sirrijiɗe leƴƴi ɗiɗi ɓen ko sirrijiɗo makko ɓen jeeya koye makko bisanatu khayrin hen bisana ko bisana moƴƴere hen bisana yani hen sirrijiɗo ko sirrijiɗo moƴƴere haaldete makko ko moƴƴere wurtatama koye moƴƴere tinjintama koye moƴƴere o bisanatu suuɗum e haaldiɓe taw ko bonɓe tinjintama koye bonande tinjintama koye yottade tinjintama koye geɗe moƴƴade o wi wal ismatu hisde e ɗum e ɓeɗo ɗiɗo koman asanahullah komo Allah hisni kam Seydil Haji Ali noon tawi ala ɗum ala morinti kanko Allah no rokkunomo sembe hay so jooɗima hay goto suusata darde hay goto so haali hay goto suusata dillude so deƴƴi o wayno cikkuɗo ni hay goto suusata arde jooɗo yeeso makko ɗum waɗi nde yontinde tan mo Allah gollini ɗum o ko noddimo o yimo nani soɓe jaɓi jooɗoɗa soɓe jaɓani jaha ala morinti ñande hen ceerno nde ari nde nde o yehi tan o arti e juuɗe ceerno Ahmad Baro radiallahu taala anhu ko desngal wonno duuɗi nogas omo yamirore on hano yaari ni
ceerno noon nde o yahata tawi fuutankoɓe ngari jiidaɓe ngari jeydaɓe ngari hoddiɓe ngari anduɓe ngari fofof ngari nde o faye yaade jaati golle ɗe o fecci ɗum waɗi hen yimɓe njoyo o feccu ɗum o waɗi hen yimɓe njoyo o feccani golle ɗe kono o darni yimɓe njoyo o wi ɓeeɗo goto fof jeeyi golle ɗe goto fof golle ɗe ko golle mum ɗum ko yamirore Allah o waɗi o waɗi ɗum wona e feere makko sinno joni ko jibini ko o wino fof mi watti on e juuɗe makko on e juuɗe mum holi lundotoɗo holi kalowo kono nde wonno ɗum o jeeya ɗum o jeeyi ko o haali ɗum o yi Madina guure ɗi cincini e guure ɗi o cinci ɗum mi watti ɗum e juuɗe Tijani hanno o wiya dental ngal o watti ɗum e juuɗe Tijani o wi ko hanno o wiya dental ngal o waɗi ɗum e juuɗe Tijani mbal ko yimɓe njoyo o waɗi kayit goto goto omo windi caggal goto fof omo windi caggal kayit mum alkhalifatu o wi ɓe yoɓe gollu ɗeɗo golle ɗe o gollinano goto fof yo gollu bange ɓe ndendina golle maɓɓe goto fof yo gollu golle ɗe ɓe ndendina noon golle maɓɓe sabu nde wonno ko golle gote woodi hen ɗiɗo e maɓɓe o wi ɓe koɓe neɗɗo goto Tijani mi waɗi ɗum e nder Mouhamadoul Mansour yaltata ha ñalawma darde o yaltata ha ñalawma darde min hoorem o wi so wata accuminiraɗo eyi o wimo kanko ceerno e hoore mum o wimo wata accuminiraɗo ma ceerno Babacar ene jooɗi en Dieynaba ene jooɗi julde Ndiaye ene jooɗi o wi wata accuɓe hay ko neɗɗo woppirte o wimo ɗum ko neɗɗo woppirte o wi ko neɗɗo waɗata woppe tawa hay ɗum so tawi ɓe mbaɗima ɗum an wata woppuɓe sabu kamɓe fof mi wattiɓe e jungo ma a yi enveloppe tijani mo dokkunumami o haɗaya makko wonno o tawaka ɓe gaddi ɗum o tottimo ɗum o wi ayi on enveloppe ɓe dokkanmami ɗum de kanko e miñiraɓe makko fof mbanmi e nder enveloppe tuttumami nen jeene bana nangi ɗum fof ko adi garanmi Madina tawa janggama fof o wi ɗum fof taw nen jeene bana nangi ɗum ko adi nde arata Madina taw ɗum ɗon fof haalama andama fof kamɓe ɓe nayono koɓe neɗɗo goto kala mone serda ɓe meeɗa ande julɗo kono on tan yiiɗa ɗum gongol ngol o wi mi duwanaki ɗum kala mone rendina ɓe miɗa duwanima kan haala ene laaɓti nde o wirni kam yimɓe cali fof pecciɓe mbaɗi heeda noddodira ballen o billen o fofof janti ballen o billen o fof kala ko wiyete almudo ceerno Alhaji Mouhammad Saïd mawɗo e suka fof rendi e oɗo ceerno noon kala ko jiɗɗa e makko sa woori konngol makko a waasi ɗum kono hatta ɗum woni haalanmiɗo ñanden ko Madina wona ni ceerno wino ɗum woni o haalmiɗo ñanden Madina goɗɗo laawol kam sa wiide ko ni ceerno wino yahate ko ni ti o wino kono so golle jonti ɓe golla ko wona ɗum ɓe ceerniɓe mutlaka
ɓe mbaɗi ɓe añodiri ɓe mbaɗi ɓe añodirde ɓe gañodiri kamɓe e yimɓe maɓɓe ɓe gañodiri kamɓe e yimɓe maɓɓe kono o yino ma Allah holloyɓe mawɗo maɓɓe kono o wino ma Allah holloyɓe mawɗo maɓɓe e nder maɓɓe yoɓe ndendin golle maɓɓe yoɓe ndendin golle maɓɓe Allah holloyɓe mawɗo maɓɓe kono noon kamɓe ɓen ɗon joyo ma Allah holloyɓe mawɗo maɓɓe mawɗo e nder maɓɓe mawɗo maɓɓe e nder maɓɓe so Allah holliɓe de so Allah holliɓe mawɗo maɓɓe o ñande heen hay goto wiyataɓe hay goto wiyataɓe tinnoɓe tinnoɓe koɓe jaɓanmo tan koɓe jaɓanmo tan alay sago alay sago maɓɓe ne waɗi ɗum ne waɗi ɗum jaɓanmo tan ko jaɓanmo tan alay sago maɓɓe alay sago maɓɓe so yonti kadi so yonti kadi ko noon jogori waade alhamdulillahi rabbil alamin joni noon Allah hoyfini joni noon Allah hoyfini adan sa haali ɗum hay an kalɗo o o wi hay an kalɗo o ɓe gañete ala ko haali ɓe gañete ala ko haali adam hay adam sa haali ɗum ɓeydoto majjude ɓe ɓeydoto majjude tawla haala ɓe tawla haalata ɗum waɗi minen fof min deɗɗino ɗum o wi ɗum waɗi noon kamɓe fof ɓe deɗɗino ɗum so wona hikka ko ari France hikka ko ceerno Tidiane ceerno ari France hikka calmingol maɓɓe calmodiral maɓɓe calmodiral makko e dental arnoɓe jaɓɓaade to o yamirino ceerno Hadj Malick ya jaɓɓoyomo aéroport gasani en jetti Allah seeɗa mon gonɗen calmodiral ngal gasani tan ha wi o wi jette Allah feerenɗe moon ene gondi e moon onon on ceertani e feerenɗe moon ceerno Mouhamadou Mansour nan ɗo ceerno Mouhamadou Mansour ene ɗo on noon kala ɗo woni miɗe e nder makko miɗe e nder makko kala ɗo gonmi min e makko gondi yo on gandu noon min mi wawa wonde so wona ɗum min mi wawa wonde so wona ɗum woni noon Allah waɗi ko Allah waɗi ko jaɓete tan ayo meeɗa haalde ɗum nde wonno omo anndi so haalno ɗum nde wonno omo anndi so haalno ɗum hay kanko ɓe goppanno ɓe mbiya ceerno maslahaji makko ji hay kanko ɓe goppan mbiya ceerno maslahaji makko ji hay kanko ɓe goppa hay kanko ɓe goppan ɓe gaydinamo ɗum waɗi o deƴƴi ɗum kono Allah haali ɗum haali ɗum ne weeɗi tawi so Allah haali hunde haalde ɗin ene weeɗi ɗum waɗi ɗumen fof min kaala ɗum hankkadi ɗum waɗi kamɓe fof noon ɓe kaala ɗum hankkadi wona dartude he yimɓe wona dartude hen yimɓe yurmade ɓe ko yurmade ɓe tan nde wonno kala mo rewani ɗo heɓata e ceerno hay hunde o yiɗa jomum o wi o yiɗa jomum o wi o duwanaki o wi ko duwanaki jomum holno on heɓi so moƴƴere holno on heɓi so moƴƴere Allah won ballo Allah won ballo subaka aljuma o mi haalde Madina naaɓe tigi tigi o wi subaka aljuma o nde wi son subaka aljuma o o haaldi e Madina naaɓe tigi noon hankkadi Allah haali ɗum min hankkadi yimɓe mbiyantaki hay goto o haalde maɓɓe nde wonno hankkadi Allah haali ɗum ɗum waɗi noon ɓe mbiyantaki hen hay goto haalde jamiroɗo ceerno nde oyi haalde jamiroɗo ceerno nde min kulanno haalde ɗum ɓe kulanno haalde ɗum yimɓe fof min kulanno haalde kamɓe fof ɓe kulanno haalde jamiroɗo makko nde sabu tan a yiide no yimɓe mbayi sabu tan yiide no yimɓe mbayi so haalino ɗum wonduɓe makko ɓe mbiyamo kanko ceerno ko tabinowo yo accin min e ɓeɗo tan min gari nderi seeɗa haɗe fota koɓe almuɓe tan ɗum ko kanko ɓe toñata heewi maslaha ɓe mbi omo heewi maslaha minen so min kaali ɗum
mais kamɓe ko ɓe kaali ɗum nde ɓuri bonde o naatata tan ko nawareede ɓe mbi o dartata tan ko nawreede takkoɗo hoore makko mbele omo nawore omo takka ɗo hoore makko beele omo nawre jiɓɓe ceernagal fof yo yaa galle bamum ɓe mbi jiɗɗo ceernagal fof yo yaa galle bamum nde noon ɓe mbiyata nden noon ɓe mbiyata minen ɗiɗo fof min deƴƴino ɗum ko tawi Allah suwa haalde ɗum eyi ɗum waɗi noon tawi kamɓe ɗiɗo fof ɓe deƴƴino ɗum tawi Allah suwa haalde ɗum joni noon Allah haali ɗum dawɗo fof yo yalto e ɗum dawɗo fof yo yalto e ɗum kala mo jiiɗa goto kala mo jiiɗa goto e meɗen goto e meɗen gollondiranoɗa oya ko gollodirannoɗa e oyo fof barkinorade e ñagade duwaw hesitnanede heɗede e jam e heɗade wan noon ɗum ɓeyde ko ɗo gonnoɗa ɗo ittatama ɗo o wi ɗum ɓeydete ɗo gonnoɗa ɗo ittatama toon eɓo ceerno wi ko neɗɗo goto ni ceerno wi ko neɗɗo goto joni tawde ko neɗɗo goto o wi joni tawde ko neɗɗo goto sa wi ko o sa wi ko o wona oya tawde wi ko neɗɗo goto tawde wi ko neɗɗo goto nden wona mo mbiɗa ko o nden wona mo mbiɗa ko o koma wiyani o koma wiyani o sa wi ko on sa wi ko on tawde wi ko neɗɗo goto tawde wi ko neɗɗo goto nden wona mo mbiɗa ko o nden wona mo mbiɗa ko on sa rendiniɓe noon sa rendiniɓe noon a hawrema a hawri e makko a hawri e makko yo Allah won balɗo miɗo yetta Allah ceerno wi kanko omo yetta Allah e woni e les ceerno duuɓi nogas o woni ele ceerno duuɓi nogas ɗum duuɓi nogas ɗin duuɓi nogas ɗeɗoɗam meeɗa daɗorgal meeɗa o meeɗa dartade o meeɗa dartade daɗor makko mi anda ko wiyete tampere ko anda ko wiyete tampere tinata ɗum hayso balɗe tati hayso ko balɗe tati jamma e ñalawma jamma e ñalawma jamma e ñalawma jamma e ñalawma ko tinata tampere golle makko tan e dow ɗum noon e dow ɗum noon e gandal Allah e gandal Allah ko Allah seedi e ko Allah seedi mi meeɗa dartude e makko hay hunde ko meeɗa dartude e makko hay hunde ko wiyete ceernagal ko wiyete ceernagal daraja ko wiyete daraja dañal hay meeɗa jolde e ɓerde meeɗa jolde e ɓerde makko wonduno e makko ko wondi e makko wonde ko ɗum garmi dartude wonde ko ɗum o ari dartude tawni addo fof sabu kanko o addor fof o addor fof so tawi jibinede ceerno so tawi jibinede ceerno ɗum ne waɗa neɗɗo ceerno ɗum ene waɗa neɗɗo ceerno min mo silla hen kadi wiyata kala ko tawi Allah ko on woni sababu ko on jibini kawni ko mo ganduɗa ibn Haji Mouhammad Saïd ne wiya kala ko dañi to Allah ko on woni sababu ko on jibinimo so tawi ko jibinede ceerno ne waɗa neɗɗo ceerno so tawi jibinede ceerno ne waɗa neɗɗo ceerno ko ceerno mum seeremɓe ɓen jibinimi min ko ceerno mum seeremɓe ɓen jibinimo seeremɓe fof ndendi jowiti e makko seeremɓe fof ndendi jowiti e makko ko on jibinimo so tawi ɗum ne rokka ceernagal so tawi ɗum ene rokka ceernagal ɗum taw ceernagal joɗɗini ɓaaw ceernagal o joɗɗini ɗum o rangani toon o yii toon min ko nde darmi toon de kanko nde waari toon de no dakmude ko ɓurno dakmude mo e aduna ko yiide ni wiɗa tampana ko yiide hoore makko omo tampana e hedde weleede makko tawi ko ɗum tan wonno haaji makko ko ceernagal kono ceernagal ɗum kam mi dañi ɗum hagal o wi ɗum kam o dañi ɗum hagal mi nawɗum Madina o nawɗum Madina tiggare murnare galle ceerno e nder galle ceerno min addi ɗum ko kanko addi ɗum ɗon galle o andano ɗum galle o andano ɗum soɓe jalta ɓe murno kono nder galle o hay joni ɓe kalta ɗum hay joni eɓe kalta ɗum hay goto murnota kone garni toon de kone wari toon de gardini e murnoto o ardi e murnotoɓe hay koɓe ndefa soɓe gaddi dow so gaddi dow galle o fof murno galle o fof murno goto garni goto o ari salminde ceerno taw mi neniraɓe no jooɗude o tawi neniraɓe makko en jooɗude ceerno min jeenoɓene hen jeeya yima so tumi ganna hen jeeya galle o fof ne jooɗi gogo yima ayso ceerno miñi ko hen jeeya o galle fof jooɗi eɓe kalde makko ɓe murnaki
calminirɗo damal ɗo tan o salminirɗo damal ɗo tan goto e maɓɓe fof tis goto e maɓɓe fof murnare makko murni yettinde buuro yetti ceerno wiide no wayi noon ayi no way noon wona o murnima wona ɗum murnima nen jeynaba nde wonno ko jambour nen jeynaba nde wonno ko jambour o wi kam a wari min murnade o wi a wari min murnade ani koɗo nder galle ceerno wi ɗum koɗo nder galle ceerno ɗo andi ɗo min ceernagal wi addi ɗum ɗo wonde kam ko ceernagal ko waddi ɗum ɗon non koɗo ceerno wiyatno ko noon ceerno wiyanno o dañi ballidiɗo wonde o dañi ballidiɗo wettode wodani Allah hakkillaji meɗen wona e dental ngal wona e dental ngal haaɗi ka en dandi ñaaji Allah dandede ɗum o wi kamɓe kadi ɗum ɓe ñaaji Allah dandede ɗum hakkillaji men kamɓe hakkillaji maɓɓe ko caggal dental ko caggal dental ngal ɓe meeɗa andude ɗum ɓe meeɗa andude dental meeɗa andude Sidi Haji meeɗa andude Seydi Hadji Mouhammad min dawan ko ɓe dañani wona ko wonno juuɗe wona ko wonno juuɗe makko ɗum ko toɓɓere wotere o wi ɗum ko toɓɓere wotere komin dangani ko e nder komin dangani ko toɓɓere wotere Allah noon won balla yo Allah noon won balla بجاه النبي المصطفى وأصحابه ببركة شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. والفتاه العليم دعاهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعاهم أن الحمد لله رب العالمين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اتبع الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اتبعوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها
قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لن يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن ياتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. من الشيطان الرجيم. فآتينا داود سليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. فورث سليمان داود قال يا أيها الناس أرسلنا معك الخير أوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر سليمان جنوده من الجن والإنس والطير ليوزعوا معك إذا أتوا قالت النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان ويمكرون ما يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب ارجعي أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتعقد السيل فقال ما لي لا الهدهد إن كان من الغائبين لأستعذبنه ولا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فلا تتغلب أيديهم فقال أحدت بما لم أحد به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. ونوري السيد الحاج أحمد بر رضي الله تعالى عنه كيف وصل جوار تبنغ العلم Kon cari kunyala